wona. Fii Allah. Mi jeeji ma. Arrête, arrête, s'il te plaît. Immini, lève-toi. No yaafono lan, ko honɗum mi waɗu ma? Yaafono lan. Ne pleure pas, je te dis. Hein? Yaafono lan. Nuja. Nuja, yaafono lan. Arrête, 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 s'il te plaît. Hey, hey. Baya. Je dis ne pleure pas. D'accord? Tu sais quoi? Je veux que tu sois hors de ma vie. Hors de ma vie, Baya. Est-ce que d'avoir arde kan sans me prévenir? Arrête, tu pleures devant moi comme un bébé. Comme un bébé, Baya. S'il te plaît. A wullata ɗo mi, s'il te plaît. D'après tout ce que tu as fait, tu peux y aller. Porte pas de mal. Porte pas de mal. Je dis, je vais pas te faire du mal. Porte pas de mal, ya. Ko honɗum mi bonnu ma? Déjà taw, babe ngan ma lan jombude. Déjà ko ngonɗa jombude? Mo jombata? Ko mo annduɗa tigi. Lunjata. Baya. Hors de ma vie, Baya, s'il te plaît. Ah, Lunja, mi saloto ɓe jomba. Ko no haani jombugol nayo, kono muññano lan. Min, je veux pas de toi. Déjà. Lunja. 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 Yo, ça va? Yo. Hey. Ça va? Kori jam. Hey. Yo, marsude. Ɗay jam. Ko honɗum waɗi? Ko honɗum ɗa wulude ka hoore laawol ɗo? Ah. Hannde mi wondi e mum. Hannde? Nden hannde. Hannde, hannde ko min tun wondi e mum. Hay na goɗɗo wallitoto lan e nden hannde ɗon. Yaw e laawol ma, acca lan mi wuli. Mi wata yaade mi acca ma ka jooɗɗa ka laawol ɗo. Mi jooɗo mi wulla. Ko honɗum e annde marɗa? Ko honɗum e annde jogitiɗa ko tawata a aray jooɗɗa ka sera laawol ɗo e wullugol an tun? Hi? A anndi ɓen yimɓe bonɓe no waawi ma tawde ɗo. So wedditi ɗo an tun, ko honɗum waɗi? Ko honɗum waawi ma joɗɗinde ka laawol ɗo? Façon honɗum e annde marɗa tawata ko ma jooɗɗa ka laawol ɗo? Façon honɗum e annde marɗa tawata a waawa jooɗaade ka sera laawol ɗo an tun e wullugol? Hi? Ah. Yetto lan annde ma nden. No gasa en waaway senndude enen ɓe. Mi jooɗi ɗon ɗo. Ko mi jomba ɗum. Dewgal sunna. Ade mi jombeede. Min e moodi. Min yiɗindiri. Moƴƴa non. Yara wonaa seeɗa. Alaa ko min ɗaɓɓidaani. Hammen yurmini. Haalaaji buy haalaama. Ko Allah muuni ko waɗa. Min jombi. Mi jooɗanii oo gorko. Mi muñi. Mi ɗofti. Mi teddini mo. O ko honɗum waɗi? Ko raɗagol non makko. Mi anndaa ko honɗum mi bonni mo. Mi anndaa ko honɗum mi waɗi mo. Sikke si mi anndunoo ko mi waɗunoo mo, mi anndayno ko honɗum mi ɓeydi. Mi hoore ɗum ɗon fow, mi naɓii makko baaɗo. Fii yo ɓe jeeju mo. Ɓay mi anndaa ko honɗum waɗi. Mi faami. Ko mi jiidi mo. Hay si ko min bonni. O raɗi mo. Hannde ko mi yi'i ɗum ɗo. Min hannde yo mi ummo mi yaha. Si ko yewtere men yewta. Tawi o ma. Ko golle. O ko raɗi ɗum noon tufa ko. Ko inni lan. Ko ko teddungal am ɗum. Kono mettaani lan ko woni kon jom. Kono haani jom ko nan. Kono min kadi, mi wonno min, haa nan ko jawgal am, maa no. Wonno mbiɗo mawɗo am ɓe no jollitii am. Ɗum no ɓurunoo lan o sonjo o woni kon sonjo ɓe, mi jiidiyan min kadi. Debbo ko jawgal so fewndike partuji ɗo no toon ma o jonde wona. Anndaa kon no mi geɗata. Aduna mo ngon, mi anndaa kon no mi geɗata. Nene wuuri na ba, o wuuri. Mi marani ne. Ka aduna ɗo, ka aduna ɗo. Accu wullugo, accu wullugo. Hey. Kala ko waɗi ka aduna ɗo, muñño, toroɗaa Allah, juulaa, toroɗaa Allah. Inna yo ittane nden sattende. Sa heɓi ko weli, juulaa to, hamdinoɗaa, yettaa Allah. A faami? Ɗum ɗo, ko ya anndu ko winndananoɗaa neeɓi. Fodoore woopataa. Kono min mi yamirta ma, ko ya yahu juulaa, toroɗaa Allah. Yo sanzane ɗum ɗo. Continue a juulugol, toroɗaa Allah. Si na Allah sali, ɗum gasa kanko moodi ma tigi o arta o tawta ma. Est-ce que ɗa faamude? Ta jooɗo ka sera laawi ɗo, o wullugol. Goɗɗo ara tawa ma ɗo, woɓɓe ko jalooɓe. Si annduɗo ma tawi ma ɗo jooɗi, o wi ndaaru kaarije to jooɗi. Ɓe yaha ɓe waɗa ɗum ɗen publicité e nder quartier ji. Est-ce que ɗa faamude? Fii Allah ta jooɗo ka laawol ɗo woni. A nani? Si tawi noon kadi ko wonɗaa ɗo e mum hara ko goɗɗo hokkindiri o, ma goɗɗo wi'e geri ɗum ɗo. An juulu toroɗaa Allah, ko Allah woni lekki ɗum ɗo. A faami? Ko waajibi Allah. Ɓe jooɗo ka sera laawi e wullugol. Mi jeɗɗi kono mi waawi sinaa ɗum ɗo. Wakkilo. Feƴƴay, ari wo feƴƴay. Immo, immi ma mi ɗo tama. Immo. Immo ñaam. Ya Allah. Accu wullugol. Ko tene on jonni kam. Ko ga. Accu wullugol. A wullu. A juulu toroɗaa Allah. Mone ɓe ka bandiyaagal on ko ni, bandiyaagal on ko ni. Nde on to o télécommande o télé. Waɗatata. Weccitoyo ɓe. Nene boobo bandiijo ko ni tigi gerɗo. Kala ƴettuɗo hoore mum, nawi ƴetti hoore mum e pentugol toni mum, ƴetti hoore mum e waɗugol ko wiyetee fondate e yeeso mum ko bandi. Direct. Si goɗɗo noon woni makko ba, no duwa wonde ko neeni mum makko ba. Mi wondiri kaami. Kono makko ba, mo waɗa hoore mum ko place mum no hulɓini. Makko ba ɗumannotooɗo wiyo ko maa tun labintino, hara datu mum feƴƴino, wonino warga e nder parada ko mone. Allah ko noon feƴƴude Faransi men. Kiikalaajo si woni kiikala kiikiiɗeejo, kiikala jabbaaro, kiikala mo anndaa waɗaneede, mo anndaa, kiikala dugulaa, ɓiɗɗo dugulaa, kiikala mo juulataa waɗu, kiikala balli. Mo fotti e ma o yiltoto. Min noon a adday haa hewtina, mi nattanay haa hewtita. Ni. Tata. Yeeto ma ɗum. Mino woodi min mi kiikala mo mi jaaboto, a na yummira budu budu yummira. Ma faalama yummira a heɓaali. Aya faalama yummira a heɓaali. Ko ɓe gerdiraami. Kala mo yiɗa. Problème jeya. Kala mo yiɗa nawyu. Ko honɗum lelotoɗaa e problème jeya? Ayne, ko non yewtata nene ko. Min kadi ko an woni yewtude. kiikalaajo, kiikala kiikiiɗeejo, kiikala jabbaaruujo. Ko an mi woni yewtude. An a yiiɗo ɓiɗɗo mi ma no anndi a jokkaa ko feewi. Allah jokki ko feewi. An ko a yummiraawo bonɗo mi. Ko an ɓuri wonde kiikalaajo jabbaaruujo an. Jolaaɗo Allah a hersi. Mi ko an mi tukkiima. Neegoy. Min no woodi ko maaɓinira. Hara na kiikalaajo iwɗo ka village. Mo anndaa taaro, anndaa pilato, anndaa rido suudu. Min ko annduɓe ɗum ɗon ɓe maaɓini mi naati ma an. Iwɗo ka village mo anndaa ɗum ɗon ari ɗo naada e suudu taaro. Hino ari jattugol, parce que ko jattugol laaɓa, na ɗoɓɓingol, si na ɗum haray ma humino, a wonino sabu ngal dewgal, koye pay koye ɗiɗo humindiranoma neeɓi netti. Kono ɓay a laaɓa, a inni a feewa, a inni a ɗumɗata. Momi a yawtino keeri ɗin mi a pidoyke kankan. Mi pidaaki kankan. Min no woodi ko an nin. Safe yaranayi yummiraawo mooɓoyoowo ɓiɗɗo mum adda e nder safe galle sagata. Mo anndaa ko iwri, mo anndaa ko fewri, ƴetta on adda mo ko galle na ɗon o jomba hannde, na ɗon o tora hannde, ƴetta on adda ɗon fii wujjugol on pay kun. Faala yo yembu mo. Ƴattugol on pay kun fii waɗugol jiikala. An kam a ara fii bonnude ɗum ɗon. Miɗo wulli. An kadi, habbolam, habbolam, na an tun mari ko wowlete. A jentoto mi yewta ma. Wulli. Si tawino hara ɗan laaɓuno ɗan moƴƴuno, hara ko a moƴƴuɗo ɓernde. Si woni kiikalaajo anndaa kaaro on addaama e kaaro, addaama e moquette, joɗɗinanaama écran plat, haray e jaka on no mari problème. Haray ko manki wo ko joɗɗingol ga gala ɗin, haray ko lutti kon hawa, hawa ni, sinnani am. Safe, no woodi yummiraaje ɓe jokka haaju mum, no woodi yummiraaje bata bataaje ɓe jokka laawol ngol Allah yiɗi ngol. Sinaari no ƴettata ɓiɗɗo ma, naada mo e nder, e to sagata woni hara, on sagata jomba. An ɗo wonno haaju ma o na moƴƴingol. An alaa moƴƴinde. Ɗum ɓiɗɗo ma arata, jooɗo ko sagata e galle sagata. Hi, an kadi immuɗa ara wontita ɗon, miijo ɗon, nandi ko ya jokku ɓiɗɗo ma on, pompa mo no jattiron jawdi on ndi, pompa ɓiɗɗo ma on no ukkoron e jawdi on tini ñaamon ndi, jooɗoɗa, siññinoɗa, sikka, hara ko an jeyɗon ma ɗum, ko ɓiɗɗo ma jomba. Sina ɗum, na ɓiɗɗo ma jomba ɗon, ɗa waawi mooɓude mo bagage makko on, coltanno ɗo min hara ko min, hara ko min. Kono no woodi woɓɓe goo, ɓe anndaa sariya, ɓe anndaa ko wiyetee sariya. Jooɗagol, safe ƴetta penta toni mum, ina no convaincude hay paykun. Wiya no convaincude hay paykun, ɓaa haray on no mari jawdi. No muusi koy, muusi. Muusi haa feewi. Min, no woodi ko maatumi. Ko fii faalaaɓe ɓen, annduɓe hoore mum ɓen, hara naa kiikalaaji innayɗe ɗen yanay e debbo janano. Min no woodi ko maatumi mi hara naa fii ɗen ɗon. Ɓay tun a ari a murti e ndu suudu, a haɓɓitike, a jattay kun paykun, a doolay kun paykun, ɓay Allah udditi arsike makko ngon. A haɓɓitike, ɗum waaway wonde, ɗum waawaa wonde. A faami? Yo eyra, ko min wonta wowlande. Ɓay a wowlanii lan, ko ɗum si miɗo jaabaade ma. Ko ɗum hewtana, ɓay a salon on wonda wowlande. Ari a ɓanndi kelan ɗo haa no yewta, ene yalama ɓanndaaɓe. Ko an mbaɗan ko an mbaɗe e ɓuural, ɓuural no huɓɓi, ko ɗum waɗi si a weltinan. Hannde mi an ɓanndi kelan ɗo haa no yewta, fuy ko wonɗa mi ɓarinaa. Wonaa wonɗa marinaare. Honɗum addu ma ka mi jooɗii ɗon e hokkugol lan haala? Ko ɗum wonɗa mi ɓarinanaa. Accu kori, kori accu. A sikkude mi hulete. A sikkude mi hulete. Mani no ɗaani wi. Sa hukkiti kala Allah kay. Mi heƴaani nde ma haray ñaata. Heƴa ya, awa, awa heƴa. Da seeɗa haalaaji ma seeɗa. Dugulaare. Walla bo. Yummiraaɓe en ko ni. Ko ni. Ɓa tinna. Non. Muusi goy. An mene ma ya adu. Hono yarde den? On min watta ɗum. Hono yarde den? Ça fait longtemps on se voit pas. t'appelle comme ça. Voilà. Il y aura un téléphone. Je suis plus qu'un téléphone, alors. Non. Laisse-moi faire, s'il te plaît. Sois avec moi. Ah, si ça joue dans le coup du téléphone, tu parles avec moi. Oui, je t'écoute. Là, je t'écoute. Il est personne. Il y a des gars. Voilà. Parce que à chaque fois, mi haala ɗum, j'ai quelque chose à faire, j'ai d'autres choses à faire. Faut pas dire. Allez, Arrête de rigoler, je te... C'est pas sérieux. Non, non, non. Bah, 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 arrête de voir. Bah, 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 ah. C'est pas sérieux. Fâche pas, mon chéri. Fii Allah. Fii Allah. Arrête-moi, laisse-moi tranquille. Mais, ah, t'es fâché ? Te fâche pas. Amore. Allez. Voilà. Allez, s'il te plaît, ouais. Allez. Non, non, qui ? Arrête, s'il te plaît. Onon on nganndaa mokko bano waali nder ka hakkunde mon e Allah. Ay, hiɗa anndi miɗo waali nder ɗo. Hiɗon jooɗi ɗo, hiɗon sonka. Ndaari ko wonɗon gerɗe. Ndaari hakkunde ma e Allah. Ndaari ko wonɗa gerɗe. A innay na a juulɗo. A wiyay na, he, inni puusi ka. In takko, in takki makko ɗo. In ko jooɗiɗaa ɗo, ndaari ɗum ɗo. Ndaari ɓeeni ma. Teedu ma. Ndaari yawre ko wonɗa. Ƴetti ɗum. Ƴetti ɗum. Inno, inno, inno. Inno ko jooɗiɗaa ɗo. Mi wata wonde ni. Inno ɗum, inno. Mi wata wonde ni. Inno ɗum, inno ko jooɗiɗaa. Inno. Fii honɗum? Inno ko ndaari ko wonɗaa waɗde. Ndaari ɗa jooɗi, hino sonka, hino déranger ko mi waali ga. Ndaari ono jooɗi ƴetti koyɗe mum, fawi e maaɗa. Hiɗa ƴetti juuɗe ma, hiɗa moolan ono ƴetti, hino jiiɗano yeeso ma. A anndino a towo jamannike, hakkille ma ɗen perdino, a yeggitino ko. Anndini towo jamannike, si on faalaaka mi towo jamanno, waɗe ko mi faalaa kon. Ɗum ko wonɗaa, ɗiɗi. A wiya ko a keefeero, ndaari ɗum no jooɗi no, ndaari murade gonɗo waɗde hakkunde ma e Allah. Ina ɓeyngu ma ni, ɓe ɓeyngu ma ni jam. Hakkunde ma e Allah no jooɗi ɗo, ɗo waɗa kiitini. A men tan, ay, wonɗa waɗde. Ɗum Il faut aller faire pour lui. Si. Tuto. Wi'ene no ɗum ɗo. Jan gonɗo waɗde ko wani. Ɗum ɗuma no ɗo waɗa ko faalo. Jiwo iwi ko waalorɗaa ɗon. Hey, hey, iwi ko pasiɗaa yeeso am ɗo. Mi wiyayno ko pasiɗaa yeeso am ɗo. A ko ɗum ɗo ɗon lutta. Ko ɗum ɗon lutta noon. Ko wano mi ba. Ino waɗi ɗum on suɓata ko faalanoɗaa. On suɓata ko faalanoɗaa. On hatti ko na hersa on na. On no ba yiɗo mi nana. Ko no yiɗo. Si mi te faako ko wano yiɗo. Mi faalaaka gol pi. Ko ɗum sottuɗo ɗon ko mo yiɗo ngon. Ay gole. Yiɗo ngon. A suɓay ko yewta mi. Yo yiɗo ngon. Mi wi'i ɗum ɗo haa mi yiitaali. Mi waɗi. Haa mi yiita. Subhanallah. Ittu ko wonɗa pasaade yam. Min na e gore. Kan maayo, kan fijji kan. On nani kan. Mi wedda. On nani. Mi wedda. Mi wedda. Mi wedda. Mi wedda. Saafo nder ɗon. Ay debbo ma ko waɗi ɓiɗɗo. Saafo nder ɗon. Ay gole, ay mi watta ko. Kono waɗi amo basi o c'est elle a bien. He. Jiwna o leyra il a bien fait. Des pas. O yonta e ɗakkondiri elle bien fait. Tiya. Ina tawa noppi am. Ko min den. Ko min bat. Mi waɗay on ko ɓuri ɗum. Ko min bat. Mi waɗay on ko ɓuri ɗum. Ko min bat. Min. Mi waɗay on ko ɓuri ɗum. Ko min bat. Des pas. Awa, a waɗititaako mawɗo haa ma. Yandi fiyala min e haala e moya. Ina ke fiye am non. Ayi. Min na kesi e an non. Mi waɗa yo ngo ɓurɗum so fijiri lan mi tippa e mum haa beppon ka tuuba mon jooni. Na? Ko ɗum nani ɗo. Mi beppa. Mi beppa. O fi. Lay. Eyo mi. Ayi beppa ma ɗo. Mi patto mi waalo mi hajjo mi waalo mi duwa.